jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamala wale mon holno pinirɗon minen min pine dow jaam yo Allah hokke ñalde dow jaam ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka altine jamma ɗiɗaɓo pettande hakkude Iran Israël e Amérique waɗi banggue ɗiɗi ɗi no jokki weddodirde bomboje piyande tiiɗude laatima to Téhéran kono kadi e nder diiwe kewɗe Israël ɗuuɗuɓe maayi e muɗum darandiɓe hakkeji ade ñiŋiɗe baɗe saabu e biyol mabɓe ɗum ko wasde ɗoftade sarɗiji oni e sarɗiji windere nde to Burkina Faso kam kulol woodi pellanɗe nanama saraji galle lamorɗo jamma aset no wiyeta alet jingganoɓe laamu ngu jertino wonde ɗum ko étare sammingol laamu Ibrahima Traoré kono nde yano artunoɓe gartiɗi konngudi mabɓe fodde mobilaji jeegomo cumama hen ala ko laamu Burkina Faso haali tafone wal haali ñande nogas e jeenayi lewru gobru faltino kuliyankoɓe waɗuno jangu e dow lappol mobilaji rondiɗi carburant immorade kayi fewde bamako lamorde leydi Mali sofreɓe 16 mayno hen hewɓe mbarmi fuɗɗude hande RFI Fulfulde hon artanon on e ngu jangu min kokkan konngol seedeɓe tawaɓe wal haali tedduɓe ko ɗum ɓuuri tengtude kabaruji ɗi bisimilla moon